Encore no done no ya. You know wanna try. Akunde debwe jam galle modam neno ya neno akunde village wa fama no idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngachata nena Mokoloto, yai boy, Mokoloto, Fama Jallo Jerry, Fama e Vilazua. Hey, baby girl. Ça va? Amina ko adda ni mi do. Wana pour élever ma won addi kam do pour mi halan ma hore ma. Mo badda ham nyene hen ko welani mi yo haad hande. Tawa kam mine jom gallam e min jodi ngara bonnana mimi yida dum do nani. Fam, what the hell is wrong with you? Hakuna mine ma ko hanki wonno wana hande anani. You are mine. What the hell are you talking about? I don't understand what you're talking about. Ko kalta o hayen damina rani. Holdum kalta kasta do ko min. Bima nyene hen ne garda gallam de hodo wattu dum bada wonde gallam ngara bonnam. Jom galle. You are my woman. You mine. Ko wondu? An ka debam hol jom galle mbira. Ada sellian. An min jey. Ada selli. You mine. Hey, what's wrong with you? Hada mi hala ma min ko desaro nani. Villageois kanko woni do e berdam he nani wana woni hen. Who? Tayo haat hande no ada atta gallam bima. Villageois? Eh? You are my woman. I don't care what you say. I don't give a who it is and who the it is. I don't care. You are mine and you gonna be mine. Hey, mo sada hala. Ya hal pula min no ay kalta ko hayen daram nanani. Bibi an min jey. E pi hay goto wawa hay dara hen. Ko an jey kam an. An min jey. Hey, a funti hore ma. Min jey no ma min jey joni. Ayo, an jey no kam den. Do joni no village wa jey kam. Ana jeya kam nani mi halni mo ko no hota artu gallam. C'est la dernière fois. I'll come. I'm coming to your house. I'm gonna come to your house. Mi ara galamo. Ngarta ton. Parce que min jey. Hey, village wa de ay kangal. Sa ari, ma jeni he oddi jambere ngol kam. Hangarato. Jambere. What is jambere? I got a gun. I'll shoot this nigga. The hell you talking about? I don't give a damn about that shit. Sarti ton. Wala kan ni ngol ko mi wala labe dane ma. Who you talking to? Yo. Fama. Yo. Listen, man, you mine today, you mine tomorrow. If you don't understand what the hell I'm talking about, hala ma man Poular. Hande min jey ma jungle. Par force. What the hell you talking about, man? That's the Encore no done no ya. You know wanna try. Akunde debwe jam galle modam neno ya neno akunde village wa fama no idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngachata nena Mokoloto, yai boy, Mokoloto, Fama Jallo Jerry, Fama e Vilazua.
Bata, ça va bien. Eh, bata tambe. Seli masha. Ya, mari nandam. Am tan be balde fo mo na hawmo jawmo ni hirta. Hay noddude joni arati noddude somi noddima kadi jattata. Wallahi portable te me dortal farmar. Aïssa. Mi fuji numéro yi ma farmar no farmar degg. Mi weddor tan portable. Wallahi. Farmar bi wayi dino 2 minutes. Jemi. Anu ala chade. Mbara an toppito banam gorko Allahu akbar an toppito dum non moƴƴi ya toppito dum non gorko jol weeɓani debbo ko ma wombo debbo so wombani so ala oto ko ma wombo oto ko pas zéro oto pono caggal farmar jeen ko ñirbina ngo yesso kadi an dede hollum jaworiɗa kam mbima holko jeeyi man eɗen gummi galle eɗen payi mariage garen haaɗo bebɓay son saminma mi haalani ɗum sa ndehon haaɗa oɗon kalde onon ɗiɗo aɗa andi adduno ko suturu wonko jiɗa wonko jiɗɗa wonko kalata ko haalata ɗum hakkude yimɓe wonko sohliri kam ko il faut ko min joño wawa haalantemi ɗum min komi debbo ma somo haala yo daro ɗo yeesam o haala mi nana ka dendaɗo mi noon ganda ɗum aɗa selli an aɗa andi ko en watta ko banam debbo a andi taw ko holko sohliri kam anda won projet momin mbaɗata hakkude amen a wiya wala hakkude amen famille fo mbeɗa andi famille fo mbeɗa andi o haydara on jiidani dede hoto yawomi aɗana jippinami noon ha less hoto sikku cikkira ko te noon hoto sikku cikkira ko a darala hakkude amen so tawi ɗum noon cikkira ɗin ɗum haajam e bon hen jonta paɗen yangue jahanoɗen jangue jahano yew min mi yahani ar jehen farma mi yahani mbimami a yahani yangue mi yahani enen mbi alsan seydi kadi aɗo mbiya a yahani yangue mimi an dede ka jeewi ɗum oto way adduɗo yimɓe oto way adduɗo yimɓe allah farmar farmar mbiɗa yahani farmar aɗa eɓa farmar tubaɗa farmar hoto way andana aɗa adduɗo yimɓe an farmar hoto adduɗo yimɓe an yimɓe ne sikko ko woni adduɗo farmar farmar andana goppam Allah ni cebi Allah ni laadu farmar hor way nam far sinu farmar ram hor way ar ngeen yang am be ko biide fa fasra bam ko kero yang ar kay ngeen yang farmar farmar yal sin ngeen hor sinam an cebi Allah ni laadu farmar yal sin ngeen an ko biide an yang seyilam mi yaar tan mi yeetam mi arani kadi mi ardan hay jom sudam kadi ko biino be dara wona jom biete ko peno tinu farmar hor hoynam yeso fasirabam baba aduna fo nan ton komi gor tan won ton komi gor ha tere ron aren mi mu komi neddo jom gedal e wuro ngo farmar eyyo alhamdulillahi rabbil alamin yasin farani yantu seydi si jon ngam maro mar dufto ga en siyel mi tampide ane ko tampin ma kadi siyel so haale ɓinguel mamanda ko wonata baɗiragel mamanda holko goggiragel ma nani ko kalam ko ɗiɗo on tampini yimɓe onon ko waɗi kadi caɗele moɗon siyel Allah no seedi min naje farmar ko woni so wona farmar amin mbaɗi comci amen hano hannirta ni tan min pornoyade yangue yaram min gari ha ɗato ne beddo oɗon min potta hol noon kadi bebbe Aissa eyyi noon bebbe Aissa tan min kaldi seeɗa tan wi eni sohlim seeɗa min joña seeɗa min joñi seeɗa tan eyyi yoni annene kadi tirende e tirte nde fof ko an tiri an ko woni caɗele ma farma tan haale makko de haale makko argay haale makko a sikki o mi natti wonde mi natti ha darala hakkude men jooɗo hakkude men bebbe Aissa hay darala tan so iɗi piyagam kono jimmi ko jahen min kay so iɗi piyagam ni eyyi joni haala ka yo rabɓe fama an holko woni probléme o dugo yasin probléme o komin yahannoɓe yangue min jeeyi haɗa e lawol he min potte ancien guel makko bone ɗum gogga bebbe Aissa hay darala hakkude men te heɗomi
eyi haalnan mi nana ɗum sa musanimi min gari ha ɗon ɓe ɓay so wimo rokkam 2 minutes hoko yo 2 minutes holɗum yi ɓe jeehiɗa mbaɗi déplacé ɓe dari ɓe kaala min mbaɗ dari min tan ko min taƴi tan ɓe sa win sohlimi mi ara min joño seeɗa ɗum ko privé hakkude amen ko sur ɗum wona haajam ɗum ɗo kay wona hunde fof haalti hakkude wuro ƴeew village ko mbaɗɗa ɗo ko wondi ko adi fof jeeyaka e respect neɗɗo so tawi aɗa resi hono ma oɗon gondi ko adi fof aɗa foti ɗum hokkude hurum dokka ɗum respect ko mbaɗɗa ko ala foti pawɗa ɗum a fawaɗ ɗum hay nokku o geelam tan ɓoynode gasi min paridiri gila ko ɓooyi ƴeew geelam ɓoynode ɗum wona haala saɗa haalne ay a waɗɗima a yani a jaɓat gogo mi yani mi jaɓi mi yani kay wono kadi kanko no forani kadi ƴettude wiidomo o waasa yaade yangi mbima village dewgal wona caahan ay dewgal woni debbo woni gorko kala hen bawɗo wonde guila dow hoorema hay dow hoorema kanko oɗo jooɗi ɗo goto mum fof no foti hokkude goɗɗo respect mum ha timma son jaadi a hawre bébé Aïssa on calmodiri on jeehi caɗele mbatta kono holko adduno dogen saka dartoɗon hen saka ɗa joñdo e makko fof ko an addi kono ɗum noon fof e waade noon kadi hunde fof ko jiiɗa hoto ƴeewam an kay bébé Aïssa wuro ngo fof ne andi oɗon gonduno so tawi noon honko woni hakkude ma honko wonno e hakkude ma e bébé Aïssa a yaade debbo ma on birtima o darnima ko ɗum woni ko fotani wonde ɗum a fotani wadde ɗum wona e respect jeeya ala foto pawɗa ɗum kam ala to kalta ɗum jamais daña gonga a fawan ɗum hay nokku wona komi wi tan koye ar min joño seeɗa mbimi ko wi yo ar ya ar joño ɗon ko noon ko ɗum addi ɗeɗo caɗele sa yaade debbo ma a hawre mo ganduɗa aduna fof ne andi honko woni hakkude mon so jomum darnima kay onon tan ɗiɗon joñima kay ko an tuumi hoore ma kadi a faami wonko ganduɗa ko neɗɗo salanto ɗum hoore mum ɗo de gogo mi juumi Allah seedi ɗo kam moom mi andi tigui mi yani joni noon ko waɗanno waɗi joni haala ka yo gas aɗa andi hande sehil ma waɗa yange mbason yaade ne hersini farmata kala ko bawɗa nanggude joƴƴine leydi ɗum ɗo wona haydara anani go yasin min kam mi softani e noto mi haalanma ala ko mbiyata ɗo softani ya juuro ndiyam gara tinnu ƴeew softo tan jaaha ɓornoɗa comcima gara jahon wayno wona haydara kadi ko nangunɗa fof goppa annene kadi mbatta hakkille e hoore ma wallahi mi hara mi juumimi tubini Allah mi tubinimama farmata yerlo mi yaafo mi wonta wattu eyyi gasi yerlo mi yaafo mi farmata mi wonta wattu anani eyyi ɗum ɓorno comcima noon gara jahon hankkadi ñalawma gasi go yasin ɓandam du jaɓani da tan he ɓandam du jaɓani ɗum wona haala annene farmata annen to waɗam noon annene an hoto waɗam noon annen farmata anne minani ko an woni feccere ficcandum heere ñer bajjam so tawi a waɗi kam noon wona guiƴaɓe ɓe jalata kam goto fof ari ne reggini min somi ari juuɗe ɓolla tan mi wayno coolo ni walla tan wayno célibatus ni ɗum ko caɗele fof de ko an addi ɗum eyyi joni yoni noon ummo saɗa ɓorno yasinale makko mawo ya annene ummo ɓorno comcima jahon ñawli ɗow kadi aɗa waɗi marñine sa ha wayno no jamni tan mbiya tan aɗa waɗa ɗum nder suudu ndu a hollat yimɓe keke a jogui comci an de yiyani ɗum eyyi yoni noon ɗaw ko heewi bone moyle gueɗa noon eyyi joni annene ko waɗi ko on ɗimmit wal Allah ne seeɗi mi wonta wattu kono wattu ɗum yo Allah jokku balɗe ma han yo Allah jurno gurdam ma hono ma en moƴƴo aduna so dewle kewɗe so yimɓe dañini hono mbani ceerle kewrade mbimi wallahi ka neɗɗo moƴƴo mbimi laabi tati mbimami noon wallahi eyyi kay joni kam ko wiyete ko a faami wona seydi si sawandi e jaam sokkoye ma si ko a jokkiɗo en ɗam yo Allah jokku balɗe ma Mokoloto, yay boy, Mokoloto, fama jallo jeri, fama e village wa, dewgal wana jawdi.